baban nan ne korko jadu korko jayi jam ka jam an mari bogo jabayi bogo yotta bogo jam min don ha aéroport ndene barkama min gurtake bogo min don ndene Allah jippini avion jam motaji noy be yimbe noy jalliri adon motaji kam barkama ujinere yimbe bo ujinere non barkama limdata ko mi wawata Allah oke hayru pan o merar dake min tokkake min ngari min jabbete Allah oke hayru a jippoto avion bo jam ko dume kucen bogo bo jam ko dume Allah welne berde yaya to baba amin warti oyoyo yaya to baba amin warti oyoyo baba yayi irop warti jam baba nasti irop warti jam baba nasti belgique warti jam baba nasti belgique warti jam baba sali dilli pari Baba Sali Dilli Pari Baba Sali Dilli Alemai Baba Sali Dilli Alemai Baba oyi hawere ne Baba oyi hawere ne Japa ma min jabi sannu wartugo manga cholli lesdi bogo min jabi ma Uyoti hadar mun baba min jabi ma sannu bi wartugo Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma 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 Mai gari bello Muhammadu lamdo bogo Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Iwalo jo sarudona baba Aisha on jabi ma Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Iwalo jo sarudona baba Aisha on yimdi ma Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Baba Aisha wari lesdi bogo hanne mo jabi lamdo Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Sa Majesty bello Muhammadu lamdo Allah re Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Sa Majesty bello Muhammadu lamdo Allah sambi Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Yaya to manga cholli warti jabama Yaya to manga cholli warti jabama Lami do bogo derke jolami do bogo Yaya to manga cholli warti jabama Biwalo jumu andal lami bogo mi jabima Yaya to manga cholli warti jabama Jabama be wartugo hande mi jabi manga cholli Yaya to manga cholli warti jabama Lamdo bogo bello Muhammadu hande warti bogo Yaya to manga cholli warti jabama Yaya to manga cholli warti jabama Yaya to manga cholli warti jabama Yaya to baba amin warti oyo Yaya to baba amin warti oyo Yaya to baba amin warti oyo Yaya to manga cholli warti jabama Lamdo bogo kidoti na baba bogo Yaya to manga cholli warti jabama Lamdo bogo kidoti na labi do bogo Yaya to manga cholli warti jabama Baba Aisha on jabi malam do bogo Yaya to manga cholli warti jabama Nengetti Allah be annabi jo Yaya to manga cholli warti jabama Nengimdi baba dotti jo lesdi bogo Yaya to manga cholli warti jabama Lamdo bello Muhammadu mai gari baba Yaya to baba amin warti oyo Sa Majesty Allah wallo ardo galmon Yaya to manga cholli warti jabama Yaya to baba amin warti oyo Yaya to baba amin warti oyo Lami do bogo mi wada ni ma barka bun aribe Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Lami do bogo mi wada ni ma barka bun aribe Yaya to lamdo bogo baba mi jabi ma Bello Muhammad
bugo Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. Allah juttine balɗe e jamu e jutal balɗe Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. jonde jamde ede ha lesdi majesté Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. hande truwa zangdija ha laamu ma Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. hande truwa zangdija ha laamu ma barka ma Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. luwit udde mil fende lamɗo alami Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. laamu nandi be maɗa allah hokkima laamu Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. tabara suftima laamu joɗu tranquille Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. yaya to lamɗo bogo baba mi jaɓɓima Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. bello muhammadu mai gari joɗo tranquille Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. lamɗo bello haɓatake wawatake Lamdo bello haɓatake wawatake. sardauna maɗa baba aisha on yimdima Lamdo bello haɓatake wawatake. faisal baba aisha ɓingel maɗa yetti majesté Bello haɓatake wawatake. galdima bashiru tum ɗon yetti majesté Lamdo bello haɓatake wawatake. galdima bashiru tum kanko fu oɗon yettama Lamdo bello haɓatake wawatake. député ɓugu bette fu hande ɗo yettama Lamdo bello haɓatake wawatake. honorable hammadou sali ɗo yettama Lamdo bello haɓatake wawatake. député hammadou sali gorko hajja bilkisu Bello haɓatake wawatake. baba marafa baba aisha nura Lamdo bello haɓatake wawatake. honorable gorko hajja bilkisu ɗon yetti Bello haɓatake wawatake. mere ɓugu bette fu hande ɗon yetti ko ɗuɗa Bello haɓatake wawatake. me solo merlowon hamidu tum ɗon yetti babam Bello haɓatake wawatake. allah sene barka ma allah foɗo balɗe majesté Bello haɓatake wawatake. lamɗo bello haɓatake wawatake Bello haɓatake wawatake. diga ɓe laami mo o hoosi akawal o huwan Bello haɓatake wawatake. nda o waɗi 2000 piye ana kare nder ɓogo Bello haɓatake wawatake. ngam jeni emi heɓa kuuɗe tata ɓe joɗa jonde mere Bello haɓatake wawatake. ko meɗay meɗi laamu gargajiya Lamdo bello haɓatake wawatake. diga o laami lesdi ɓogo yahi yeeso yeeso Bello haɓatake wawatake. yaya to manga colli warti jaɓɓama jonde mere timmi nder ɓogo guykaji timmi nder ɓogo gawri buuti ha nder ɓogo ndemiri ɓesdi ha nder ɓogo falar ndemiri ɓesdi nder ɓogo baba wi wala ba ndemiri ngam lamɗo bello muhammadu o wi en ay wala ba ndemiri em lamɗo soodi be pucci be limseje saraki en soodi oɗon wadda sadakaji to weeti oɗon tora allah sey ndiyam jippi to a jaabi nda ndiyam jippi to a jaabi nda ndiyam jippi laamiɗo bogo dottijo nda bogo woti nda laaɓi jamaje bogo fu ɗon yetta sa majesté bello muhammadu tum hoɓɓeji ɗon waratan mawɓe mawɓe nder cameron wari premier ministre cameron wari nder bogo laamiɗo resafi premier ministre nder bogo délégation sera fu yotti ha nder bogo o jaɓɓi délégation sera ha nder bogo
ka faike jibril Baba Aminu Warti. Lamido Rasafi ambassador France Baba Aminu Warti. Lamido Rasafi ambassador Union European Warti. Rasafi banki mondial hadari bugume din Baba Aminu Warti. operator economic fuwari dari bugume Baba Aminu Warti. ministry de la jeunesse fuwari dari bugu Baba Aminu Warti. munumna futsu fuwari dari bugume din Baba Aminu Warti. ministry de la décentralisation fuwari dari bugu Aminu Warti. Lamido Rasafi gouverneur marwa medan Baba Aminu Warti. Mijiyawa bakari fuwari hadari bugu Baba Aminu Warti. Ministry talaba Ibrahim kakufu olari lamdo Aminu Warti. Ministry de OA fure fuwari lari lamdo Baba Aminu Warti. Lamido yahiya wunde oyari boji bugu Aminu Warti. oyari boji bibelesti bugu haya wunde Aminu Warti. Lamido bugu o andi bugu be kutari lesdi bugu Aminu Warti. komai lari andi lesdi bugu woditi Aminu Warti. Baba men warti jabba mamin jabi baba Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. onye be sudu nder lesdi bugu baba Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. waɗi 2000 biye anakar hander bugu Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. lamiɗo ɗo walla lafuɓe fu hande nder bugu Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. shahu lamiɗo bana iyede oseyan hande be Yaya jango tolam do bago baba mi jabi ma. lamiɗo ɓernata turtata ɓe seedimo Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. lamu bugu wane wolwi mi yetti sey barka Yaya tolam do bago baba mi jabi ma. Allah wallu wallo mi yetti sey barka jomu barka olla mi lesdi bugu sey barka lamiɗo lesdi bugu Allah wallu sey barka jama'aji ɗon nana belɗum hande sey barka saraki fuɗon yettama hande sey barka saraki ɗon yetta lamɗo hande ɓe getti barka ala foɗu balle ma Allah wallu sey barka gorko hajja atumi yetti barka barka ma girdaɗo hajja atumi yetti barka ma sanu maɗa hajja atude bulamɗo men bugu Allah ɓe turisko hajja atumi yetti barka ma dole an mi yetta gorko hajja ummul barka ma gorko hajja ummul amana ummul barka ma lamu bugu wane wolwi mi yetti sey barka mi yetti fada yallamɗo men bugu sey barka mi yetti worɓe rewɓe lesdi bugu hande sey barka dami faisal kongola mai jirgin wa kamar wa baba aisha yetti mon yetti hande sey barka Yaya to manga tarri warti jabba. Yaya to baba Aminu Warti oyoyo.
Thank you.